dewgal yeru mum ko fedande woto dillin dalƴa ɗal deeƴa fendo ko nden jencudi mun heɓoto nebam sirme uura ɓerɗe belto debbo ko alluwal ngal windaka ngal windetake ɗo gorko tawaka gorko ko windande nde masaka nde masetake ɗo debbo tawaka faaro kala debbo ko dewgal mum teddungal mum ko suudu mum ngalu mum ko ɓesngu mum dewgal ko fimde cinkal ngurdigu debbo dimo pinɗo ko hoodere malu kala mo Allah suɓani rokki yo jaggu dewgal ko dewal Allah e ballodiral goto fof ittan goɗɗo o gueɗal ngal wufta nema ɓe coña beldal so gorko remi yo debbo takko so debbo defti lañi yo gorko liyo so ɗum laatima tan jam daño debbo woto bonnu jawdi ma e piɓi fittu laɓɓin ɓernde ɓorno laaɓɗi jaɓɓo gorko ma mosan mo urɗi gorko teddin o debbo ko paso ma jurmoɗa ɓattinamo hoore ma holtinde e ñamminde ko fodde ma hakkunde resodirɓe ko aadi tinne woto e mon mo firti on aadi fije jaale yo wel tawde ina dagi debbo faam o gorko ko paso ma juuɗo fasɓe mum ari labi ma ngam yidde e yooɗede jikkuma gorko weltin ɓernde debbo ma sa yeehi janngo o yewnuma o fooɗa téléphone o nodduma gorko saɗa jogii waɗan debbo ma an debbo woto aybin gorko ma eto famande on joom galle ma dewgal ko denorol ngurdam so tabiti yeñi waɗa calti en ɗam wela dakmano kodde kosam paame barke dewgal ko ɓesngu kono woto jaggiri ɗum no julaagu hayso ɓesngu arani woto on ceertu kala ko satti moƴƴine gondigu timmine aadi ndenon ndimagu kala ko woni ɓural yo Allah addu bab galle Diallo barogel ngendi ñande nogas e joyi lewru jeeɗiɗiru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas